fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to woluma to fondu to bagodina to jawaldi to hijaja to tampidaro to atena to burguduna to lewe to buubo awdi ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou diaba sow to belila gawdi wurnaye ko taari ɗum kala ko on takkusan juula ha to galle ceerno data to ñaabine ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie legal bitegal lixare e nder noccota ɓe keeɓi unité de dialyse woni tigui to yimɓe mbaddata dialyse ona unité noon komo machine aji sappo waɗi ɗum inauguré noon ko jaagogal leydi Mauritanie kalfinare ko fate cellal aade to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ko hoorejo leydi ndi umminima jillu makko tawi ko tourné économique woɗamini wadde kay toon tigui woɗamini wadde e nder région de Tambacounda ha to Kédougou kala ko ñalawma hande o fuɗɗi ɗum toon to Kédougou to leydi Mali gouverneur mo région de Khaye o yaɓɓi koyɗe makko yettima ha to hôpital mo Khaye wondude tigui ha to camp militaire Mamadou Lamine Dramé tawi addimo toon ko salminde juurade ɓen gañinoɓe barminanoɓe e jangu bannogu toon to Diboli to leydi Maroc toɓoji kewɗi ndiyam jaaduɗe e yoolade woni ko tawate toon e feccere banggue leydi ndi to leydi Nigéria hoorejo leydi Nigéria noon o yamiri tigui caggal nde jangu wanno toon solno to wuuro witego Woro ha waɗino fodde 150 e neɗɗo wasɓi hen pittali men o nulli toon bataillon militaire no timmuɗo kay gam haɓade ɓen witeɓe Boko Haram kabaruji men jolam jaɓiri ma jaaha to leydi Liban to Portugal ma jaaha to leydi Ukraine hakkude mum Russie to leydi Iran bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓe firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadino ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo Allah no luɓirimo gandal dendagal rafi mbawɗa wonde so tawi oɗon no maldana ko balɗe tati kaddon mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo safra wonduɓe koyɗe musoje keceji musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ngatoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawren ɓe rewɓe ustoraɓe ndewago rewɓe wonduɓe kista fibrome dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade dartoraɓe e sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawren ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen jippiɓe leese fiɗaɓe wonduɓe prostate kala sa jokkodiri e makko joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawren ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabruji ƴeewoɓe embauche ƴeewoɓe kayitaji kala ceerno Amadou Tijani Diallo hewɓe jokkodirɗoɓe makko guila wannoɓe paralysie ha wondunoɓe estomac e wondunoɓe rafiji kewɗi kolliri e enoɓe barogal ɓe kolliri tigui guila ɓe jokkodiri e makko ɓe mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tijani Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni ko newiɗo sanne ceerno Amadou Tijani Diallo e oɗo saaha joni omo tawe to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko ceerno Amadou Tijani Diallo hebde ɗo ko ɓuuri labde numéro makko WhatsApp ko numéro makko appel kadi ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon ɓe yiko sa yiiɗi jokkude mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu ko newiɗo sanne mbadden danɗo faade makko
an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo tuƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma jogiiɗo AVC jogii cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje jogiiɗo AVC jogii cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiituɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa joya lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom habaruji mon e ɗemgal pular e sowto he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirɗen gardidi kabaruji men ko leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie jen ha toon to Ross gendarmerie nationale ɓe Ross noon ɓe kolliri tigui alarba hanki on e lewru février wonde ɓe teeɓima sagata gorko goto koɗomo jeyaka e nder leydi he ɓe nanguirimo noon ɓe tawi makko drogue kewɗo no feewi o yinno tigui yeyde drogue o e nder leydi o yinno tigui yeyde drogue o ko nder leydi he kanko noon ko Sénégal najo ha joni toon to Ross noon tribunal mo Ross noon ɓe ñaawi toon kadi hoɓɓe jeeɗiɗo ɓen noon jeeya tigui ko nder ɓe hoɓɓe jeeɗiɗo ɓe jeeyaka e nder leydi he ɓen tawrano tigui ko dartonno ko wadde ko wiyete trafic de drogue hen joyo noon ñawore fawande mumen kay ko yo jaltine leydi ndi woni tigui yo mbaɗe refule walla yo mbaɗe expulsé jalta leydi ndi ɗiɗo heddiɓe ɓe noon mbiya tigui ñawore yane mumen ko yo coke kay e nder kasoji ɗi Rosso gendarme ɓe noon ɓe kolliri tigui ɓe idi nangude ko Sénégal najo goto e nder enquête mabɓe ɓe dewinimo kay haaɓe tayomo golloda e ɓen tawi kadi ko jeeyaɓe toon to leydi Guinée e nder enquête o noon inde Mauritanie najo goto feeñi hen on noon sokaka e oɗo saaha joni kono noon ɓe mbaɗi ɗum tigui ko wiyete sous surveillance judiciaire ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen e dow lawol ummade Nouakchott faade Nouadhibou teskama ñalawma hanki o Allah kikiɗe hanki o accident musɗo waɗi e dow lawol he on accident noon to waɗi ɗo ɓuuri ɓattade ko Nouadhibou ko camion citerne tawi ko camion citerne société biyeteɗo ETR woni société woni établissement des travaux et d'entretien routier ko société kalfinade ko fati pewnugol e toppitade laabi leydi Mauritanie ko camion mum citerne kañum tigui felɓodiri e car tokoso
Diop on kar noon ummino ko to Nouadhibou e oɗo saaha mo kaleten noon bila o fuɗɗima musde kay sabu waɗi yimɓe tato wasɓe hen pittali mena yimɓe jeenayyi woɗɓe ene gañi hen tawi kadi waɗi hen tampuɓe no fewi kamɓe gañiɓe foof noon e oɗo saaha joni ɓe tawe toon to suudu safrirdu to Nouadhibou ha joni ko ɗiɗi Mauritanie keddoɗen ñande talata hecci hanki woni talata ɓennuɗo Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o joddima o bismima o joddima en audience e délégation timmuɗo tawi ko délégation parisienne woni ummiɓe toon to Paris lamorgo leydi France ardi on délégation noon ko debbo tawi kadi ko kañuma woni maire mo Paris biyeteɗo Anne Hidalgo ko kañum tigui tawi no wondi e cukko muɗum cukko makko kay taw kadi kañum woni kalfinaɗo ko fate kala ko fate des affaires internationales omo wondi e muɗum ɓe tigui ɓe mbawi tigui wondu biyeɗo on noon ene wiye tigui Arnaud Gotcha kono woni inde makko ine tawtora kadi jonde nde hoorejo région de Nouakchott won kanko hoorejo région de Nouakchott wawi tawtorede nde ɗon jonde kanko maire de Paris o hono biyeteɗo Anne Hidalgo maire mo Paris o holliri tigui weltare makko mawde no fewi caggal nde ummi o holliri yesso Diandiyankoɓe kay weltare makko mawde no fewi joddademo kay e hoorejo leydi ndi o holliri kadi jonde nde waɗi gartam no fewi wono mujibe jonde mabɓe ɗon o holliri kay ko yidde kay ñastade cehilagal hakkude Nouakchott e Paris e hakkude leydi ɗiɗi woni leydi Mauritanie kañuma e leydi France ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen délégation tawi ko landa laamu timmuka woni INSAF landa délégation landa INSAF landa laamu ka e gardugol Mohamed Wula Bilali Messoud ɓe gari ɓe jaɓɓama e nder commune mo maɓɓama addiɓe toon noon ko hettade addiɓe toon kay ko heblanade ko fate garala hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Ghazouani tijjaɗo jillu mum kay e nder dendagal département ji tawteɗe nder région de gorgol kala on ɓe tawi kadi ko délégation o noon jaɓɓama toon kaddi jaɓɓugal ɓe tawi toon noon yimɓe guila kay e yimɓe ardiɓe landa ka e ono diwan wondude wiyeteɓe les élus locaux woni guila e député ji e maire uji e wondude e notable uji e militant ji hewɓe kay mbawi yaltude jaɓɓadeɓe jaɓɓugal paydingal no fewi woni mujibu jillu ngu noon mbiɗen ko heblanade jillu hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Ghazouani guna jillu noon ngu hoorejo leydi ndi ɗamini wadde toon to gorgol ko ñande jeetati ha ƴetto sappo e ɗiɗi lewru ñande jeetati ha yetto sappo e ɗiɗi lewru février du gonɗen ɗo e nder julli hen noon kanko hoorejo leydi ndi ñande sappo e gonde ma o yetto toon to Lixé département de Lixé ba gorgol ma o waw kadi yettade ha to Mbout ɗum ko ñande sappo e goho ko Lixé ba gorgol ñande sappo e ɗiɗi noon o uddirta jillu makko ko toon tigui toon to Monguel ko adi noon ma o yetto toon to Makama ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gouverneur mo Brakna biteɗo Tayyip Wul Mohamed Mawlud ene tawi jillu mum kay mo jokki jillu makko e nder région de Brakna ñande alarba hanki o noon e nder lappol o waɗi jillu makko tigui to lappol Palol Dande Maayo e nder région de Brakna alarba hanki o yettima toon to Babaɓe o waɗi toon visite makko o visiti tigui établissement ji guila nokku école aji jangguirɗi ha o yettima dispensaire uji e stade kay gonɗo e Mahede foof o wawi yettade toon e école aji kay gonɗi e Mahede gonɗi e fewnitede kala école o yettima to école 3 toon to école 3 noon ko toon tigui ɓe mbaɗanimo lima national leydi ndi o wawi kadi wadde toon ko wiyete levé de couleur woni tigui drapeau gendi ndi wawi tigui ngabbinede toon yesso makko o yettima kadi e nder école to kala suuji goɗɗi goni e fewnitede o visiti kadi école am e dispensaire Babaɓe kala o yeehi ha toon to stade gonɗo e Mahede tawi ko stade garɗuɗo jaaduɗo jamanu mawɗo no fewi on stade gonɗo e Mahede toon noon to gasi ene wawa jaɓɓade kay ha ujunere place ɗum noon toon e nder wuuro Babaɓe ngo o yillima kadi to ɓe mbiyata école Al Aria o wawi yettade oɗon école kadi o holliri tigui wonde addimo toon kay ko humpitade no population o wurdi toon kay ƴewde kay golle guila e projet ji gonɗi kay e Mahede guila école aji mahateɗi ha stade uji ha école aji pewniteɗi kala golle kay projet ji ɗi laamu ngu ummini koko fate programme d' urgence gonɗe gollede toon ko ɗum tigui addimo ƴewde kay so tawi golle ɗe ene ndewi e lawol sidi ɗum noon tawi kadi koye programme d' urgence Mohamed Cheikh
wani mo yamiri o joddima toon noon to babaɓe o joddima toon e batu ɓene wiyeteɓe les élis tigui ardiɓe babaɓe o wawi joddade e mumen ɓe jewtidi ko heewi kay babaɓe naaɓe kadi représentant ji wuuro ngo mbawi hollidemo kay dendagal caɗele jogui kala mbawi hollidemo gouverneur o noon o gayniri visite makko ko projet ndiyam mo maayo Sénégal tawi tigui on projet noon ene tawe tigui e nder commune mo Hayre Mbara on projet noon so tawi kay gassi fodde temedere capanɗe jeegom wuuro ma seere ɗom ko haalaba mbatta hebde ndiyam tawi ko ndiyam robiŋaji e nder région de Barakna to Taganta ha to Asaba kala ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate calal aade on woni Mohamed Mahmoudou Wul Eli Mahmoudou o waɗi inauguré alarba hanki o e nder suudu safrindu maternité to Liksara o waɗi toon noon inauguré unité tawi ko unité de dialyse woni nokku tigui to dialyse rénal waɗete ko oɗo unité noon de dialyse woni gadano kay yiyede nder Nouakchott tawi wona e nder hôpital mawɗo o ko oɗo tigui Liksar kañum heeɓi ɗon unité gadano oɗo unité de dialyse noon ɓe kolliri tigui mo waɗi fodde machine aji sappo opérationnel tawi kanƴi foof yiɗi gollo machine aji sappo ɗi kala ene gollo ñalawma 24 heures sur 24 heures eɓe gollo kadi semaine o ha timma woni 7 jours so wona tigui ñalawma alet o ko on tan woni koɓe gollata ko kanko ministre o noon o yahani toon goto e saaha waɗi wadde inauguré omo yaadi toon noon e gonɗo secrétaire woni kolaɗo kuuɓal to ministére makko to ministére de la santé wondude e waali gouverneur Nouakchott banggue hirnangue wondude biteɗo Joachim Tasso Vilango on ko ambassadeur union européenne e nder leydi Mauritanie wondude cadre uji kewɗi tawi ko gollotoɓe toon to ministére de la santé ko ɓeɗo sete o wawi yadude toon e jillu makko toon e to Liksar ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gendarme Mauritanie taweteɓe to poste frontiére poste 55 woni frontiére kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Maroc kamɓe gendarme ɓe noon ɓe kolliri tigui wonde ñalawma hanki o walla kikiɗe hanki fayi jamma ɓe teɓima koɗo goto kay ɓe tawrimo noon omo jogui drogue kewɗo no fewi drogue o noon tigui o fawi ɗum koye dow reedu makko o ƴetti tigui escorte o kooli hen ha kooli o ɓorni o fawdiri comci kewɗi kay guila wasde yitede haɗani kay policier ji ɗi vigilance mumen ɓe mbawi fawde e makko junggo ɓe kolli ɗon ko koɗo o jeeyaka e nder leydi he kono ɓe kalani nationalité makko habaruji men demgal Pulaar so nummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen alkamisa hande o cour suprême mo Dakar ɓe jamiri tigui yo itte ha laaɓa kay arrêté ministériel tawi ko ministére mo l'intérieur sifno guila ñande sappo e joyi lewru mars 2025 on arrêté noon ko wiide kay wonde ko interdit biyeteɗo Mansour Faye jaltugol mum leydi ndi ɗum noon ko caggal kay nde o arno ha to Bowal laaɗe diwoje o haɗa yaltude leydi ndi guila nde noon ministre de l'intérieur koko sifno kayida faade makko e haɗedemo yaltude leydi ndi cour suprême noon ɓe pirti oɗon kayida ha soori ladde e oɗo saaha joni kanko Mansour Faye o heeɓi weɗɗilletare kay wawdemo yaade to wela kala e nder leydi he ha e caggal leydi kala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen alarba hanki o nayi lewru février 2025 Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal joɗima kay e nder o joddima en audience e on tawi ko biyeteɗo directeur financier du Sénégal Minergie port Minergie port woni tigui wiyete directeur général SMP biyeteɗo Alexandre Zalo Costa ɓe joddi audience o noon koto galle lamorgo to Dakar o holliri noon kanko noon Alexandre o holliri tigui hoorejo leydi ndi ko fati e golle pewnugol port moɓe mbiyata port Barnier Sendou to golle ɗe kay o haalni hoorejo leydi ndi to golle ɗe jarata e oɗo saaha joni no golle ɗe cifri o holliri kay wonde koye mayirde hitande 2026 gonɗen du ko mayirde muɗum tigui oɗon port biteɗo port Barnier Sendougou ina tawi on ko ñande nden tigui golle ɗe on port gasata golle ɗe gasata ha laaɓa port o waɗi inauguré on port noon tawi kilométre uji nogas to banggue worgo Dakar lamorgo leydi Sénégal ko port noon ko port kay baɗɗo fayida no fewi mo hono mum weeɓani yiide e nder sous région woni Afrique de l'Ouest oɗo port noon koye nder oɗon port watte traitement en
vrac e soli en vrac solide e liquide kala ko wayno minerai ko wayno phosphate ko wayno cérélac et hydrocarbure kala ko e nder oɗon port waɗata traité ha no hannirta ni oɗo port noon so golle ɗe gasi kay o watti gollade mba ɗum ɗeɗɗida no fewi kaggulade mo Dakar woni port mo Dakar o ma ɗum ɗeɗɗita no fewi e oɗo saaha joni hollirede kay oɗon port ne ɗiɗi no fewi saabu kewgol marchandise uji guila e conteneur uji e marchandise uji goɗɗi garoji toon kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Guy ko wuuro tawatego e nder commune mo Ñingicca e nder département mo Birkilene e nder région mo Kafrine toon noon ko babiraɗo goto mo duuɓi 42 wasi toon fittandu mum tawi kadi koye ko ñaaki buubi ñaaki woni les abeilles kañum jooɓi fittandu makko kañum jooɓi fittandu makko hono no holliri kay joom wuuro ngo biteɗo Alassane Villane kañum ɓayini kabaru o wi kay wonde ñakke makko kay ko nder suudu makko taw lelino ko ɗon ñakke makko kay nde tigui o ronki o foola no fewi o ronki yaltude o ronki wullude kay e dogde yaltude faabede nde yimɓe garata faabademo kay tawi hankkadi ñakkiɗi poolimo no fewi nde ɓe jetti kay tawa mo tampi no fewi hay fofago makko watti kalade ko ɗon nokkiɓe dondimo ɓe nayimo cuuɗi cafrite hôpital régional koye lawol noon ko adi komo yetto juuɗe safroɓe ko heno hawri ladiala maire o noon erima laamu ngu kay nde ummoto darono dole mum ponno kay ko fate haɓade ɗiɗo ñakki kay tawteɗi e nder guure ko adi kay ko ɓuuri sefrene yana e nder woydu ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo leydi Sénégal o umminima tourné makko kay tawi ko tourné économique e nder région mo Tambacounda ha to région de Kédougou kala o udditiri tourné makko noon ko toon to Tambacounda e nder nden noon avion makko kay juurima to aérodrome tawete galɗa toon to Tambacounda o tawi toon autorité ji administrative kala e territorial kañumen kala ene gaari toon kay jaɓɓademo o holliri noon tigui kanko Bassirou Diomaye Faye noon ko ɗiɗo tigui hollirama tigui nde o holliri tigui wonde ndeɗo hitande 2026 ko hitande kay o inniri hitande emploi ko hitande kadi économie sociale et solidarité kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen laamu halfinaɓe ko fate kay nden ka Kisala région mo Saint-Louis ɓe juɓɓini cérémonie kay tawi ko cérémonie incinération woni duppugol kay marchandise uji ɗi moƴƴani ɗi mbaɗaka barkeɗe ɓe nanguɗo e juuɗe commerçant ji ha tenti noon e commerçant ji ɗi nundani ɗum noon watno tigui ko alarba hanki o nayya lewru février hitande ujunnaje 2026 ten tigui wonno cérémonie duppugol ɗiɗon marchandise uji ɗina marchandise uji duppaji toon ɗon tawi hen kay gueɗe ñameteɗe wondude leɗɗe safruji woni ko wiyete médicament ji wondu ko nandi hen kala duppa noon ko ɗum foof noon ɗum duppama ha suuri ladde jaaru kay ɗiɗon marchandise uji duppaɗi ene qime kay ha 1.3 million tawi ko franc CFA ko marchandise uji ɗon ɗi direction régionale du commerce teɓino toon ɓe teɓinoma kene wona 7.7 tonnes tawi ko koɓen teeɓi toon ene wona 7.7 million tawi ko franc CFA marchandise uji goɗɗi taw ko brigade de service d'hygiène mbawno teɓa toon ɗum ken wona 5 tonnes nder mum ne qime ha 6 millions tawi ko franc CFA ene tawa noon ene tawe nder marchandise uji duppaɗi hen kadi tawe hen kay diƴe kewɗe ndiyamaji tawi ko butilaji ndiyam ɗama hinde ndiyam tigui ɗam hinde ndiyam kay taw ko ɗam ndiyam ɗaɓe mbiyata ɗam hinde kangam wawi tawede hen saabu kay ko ujunnaje 5.6 butela ndiyam tawama hen tawi tigui ko ndiyam ɗam waɗaka barke ɗam rewani lawol ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni to leggal Jaksay Dakar ko fo docteur goto teɓa toon o tawrama kadi omo jogui ordonnance uji kewɗi fenade ɗina ordonnance uji noon tawi kadi ko tawi ko ɗina ordonnance kay o nanguiɗa noon koko wiyete trafic des médicaments tawi ko médicament ji kay ɗi yimɓe hewɓe kewi kutorade kay guila ɓe cellani wonduɓe rafiji hakkillaji kewi hutorade walla kadi saaha yimɓe ne kutoro ɗina médicament ji gam yidde droka
yiitade ko policier ji non be commissariat de police be legal jaksay e gardugol commissaire Cheikh Ndiaye kanyumen tebimo addinimo tewede non ko nde o yetti toon to pharmacie docteur biteɗo M Sagna ko kanyuma tigi woni joom pharmacie biteɗo pharmacie Manga tawateɗo to jaksay kanyum tigi yiiti kanyum kay tebimo caggal kay nde yi kay ordonnance o famani ordonnance o ko ɗon tigi holliri tigi wonde médicament ji ɗi o namdi ɗi hen médicament ji ne manki seeɗa kono kay o ari toon ko sanga 13h wimo kay ɗo e waktu walla waktuji ɗiɗi woni ɗo e 16h kay yo artu hawra ɗina médicament ji ngari yo ɗaccu ɗon pharmacie wawa commandede mo ɗena médecine ɗina médicament ji kanko sagata gorko noon ko ɗon tigi o felliti ɗaccuɗon médicament ordonnance o ndeno yeehi ko nen tigi professeur tawi kadi ko joom pharmacie o noddi policier ji ɗi hollideɓe tigi wonde ɗiɗo médicament ji kay walla oɗo ordonnance o hoolaki ɗuma nden sanga 16h kanko joom médicament ji ɗi ndena joom ordonnance o ari kay ƴettude médicament ji makko ko ɗon tigi o tawi nden o ari ƴettude médicament ji ko ɗon tigi o ari o tawi police ne faddima ko ɗon ɓe nanguimo o holliri noon kay o holliri noon ɗina hollirama tigi wonde ɗiɗon médicament ordonnance o windi ɗum ko biteɗo docteur Faye ko windi ɗum tigi ko o hollirama tigi kanko nangaɗo omo wiye be omo yette Faye ko duuɓi 39 o yarata ordonnance uji ɗon holliri wonde ko docteur Bari ko médecin tawi ko safroɓe ɓen wonduɓe refi hakkille toon to hôpital ɓe cellani harafi hakkille mo mbawa kañuma windi on ordonnance caggal kayne police ya toon ɓe tawi tigi e nder hôpital o no didorno hay docteur goto ala hen tawi ko biteɗo docteur Bari ɓe kolliri noon caggal ɗum kadi o holliri wonde ko joom gondude e mon sellani goto kañuma nelnomo yo ya o sodonoya ɗum on ordonnance kadi on ha ɗo yitaka tawama tigi ko kanko yinno sodde ɗin médicament ji mbiɗen ɗina médicament ji noon e oɗo saaha joni hewɓene kutorode taw ko yimɓe hutorade no annama drogue ni ɓiyen poɗɗe jarata kay taw ko poɗɗe ɗaynoje ha joni hafruji men ɗemgal Pulaar jiyan ha toon to Bignoma jinuma noon jangguinowo école goto wasi fittade mum e accident lawol o jangguinanno noon koto wiyete Wangarana to IFD mo ji ñaki e nder arrondissement mo Kataba accident o noon waɗi ko subaka hande o sanga 7h subaka ummino noon ko séminaire to Bignoma ko toon ummino o fini subaka law kay gam dawtude fatude golle makko ko ɗon tigui e dow moto makko ko ɗon waɗi accident tolno wuuro witego Kutengora o yinno noon ko double e saaha monno e dow moto makko o tan heedi yeeso makko o yiɗi dublude on oto to yiɗi dublude on oto noon ko ɗon tigui o fotti e camion goɗɗo ne doga dogdu fakin no fewi ko on camion rewi dow makko Allah e accident o muste ko ɗon o wasi fittande makko goskiki noon nawama to morgo hôpital toon to Bignona habruji men ɗemgal Pulaar sen ummima toon to Bignona koto leydi Mali paɗen biteɗo monsieur Agibou Coulibaly kañuma woni directeur radio biteɗo radio RTM radio Mali tawi ko station mabɓe gonɗo toon to Bandiagara o heeɓi tigui jeenari e nder forum des médias bannoɗo ñande capantati e goho lewru janvier 2026 on forum noon wanno tigui koto Cotonou lamorgo leydi Bénin ɓe jeeɗi o heeɓi ko jeenari noon ɓe keeɓi o heeɓi jeenari noon tawi ko jeenari iɗirani prix Michel Sidibé woni tigui ko tigui o woni ko wiyete prix champion africain de Award tawi kadi ko catégorie environnement radio addanimo hebde ndiɗon jeelano walla addanimo teskede kay ha wawi sélectionnede kay ko toppitademo e kala saaha e radio hirjino ko fati kay e rende taaride ko fati écologie ɗum noon kadi ko conseil communal de la jeunesse kadi ko adi ɗum kadi conseil communal de la jeunesse mo Bandiagara mbaɗinomo tigui ko mbiyete homme de l'année woni tigui ɓurɗo mantidade e hitande 2025 nde toon to Bandiagara nden o arti noon e nder guendi makko to leydi Sénégal leydi Mali directeur général woni radio mawɗo RTM to kañumne wawi bismademo ne wiye Hasana Jombole wawi tigui bismademo joddima e makko kay wawi kidi hollirde weltare mum mawde no fewi saabu holliri kay ndiɗo gañari ndi o heeɓi wona kanko tan heeɓi gañari ndi ko dendagal leydi Mali kala ha tengti e jayde yankagal leydi Mali kala woni audiovisuel mo leydi Mali kañum tigui ndendi ngaɗo beelama kañum kadi ndendi ndiɗon jeenari ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni keddoɗen talata hecciyanki o 3 lewru février hitande ujunnaje 2026 jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate cellal aade wondude nando mum jagorgal kalfinaɗo ko fate communication économique numérique wondude gouverneur mo district ɓe Bamako ɓe mbaɗi visite mabɓe noon tawi ko visite terrain yettade kay jillu
be jillima non cuudi cafridi kewdi kay ndara Bamako tawi ko ya mbadi programme d'urgence mo hoorejo leydi ndi yamiri kay ko faati tigi e jewtade fi mujjitinde kay dendangal nokkuji cafriri tawteedi e ndara leydi he visite o noon ɓe jeeɓawi tigi yettade ɓe juumi yettima to nokku to wiyete OS walla to wiyete CS référence woni tigi to référence commune 4 et commune 5 mo Bamako kala ɓe mbawi yettade ɗiɗon nokkuji gonɗi kay oɗo saaha joni e fewnitede ɓe koldi tawi noon golle ɗe kay ne jaari ha no hannirta ni ɓe tawi kadi golle ɗe haydara ala ko tardini kay guila e consultation ngaji ha e safrtoɓe nder ɗin nokkuji kala haydara ala ko golle ɗe tardini hen ɓe tawi kadi équipe aji ɓe tawi kadi ɓen gollotoɓe mbaɗi ko équipe aji jamma équipe aji ñalawma kala ene gollo foof noon ko beele golle ɗe ene jara yesso wawa yaade beele kay ɗe gasa ha no hannirta ni e nder délai jamiraɗo yidde laamu ngu noon e oɗo saaha joni ko ɓeydude mawnude e ɓeydude garditinde dendagal cuuɗi cafridi tawteɗe nder leydi he kala to kadi dendagal golle ɗe kala haalisaji mumen financement ɗum yalti tigui koye jiifaji laamu ngu woni fonds propre d'état mo leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen gouverneur falde région de Kayim biteɗo général Moussa Soumaré o yidde yaɓi koyɗe makko kay o yettima ha to hôpital régional mo Fouseyni Daou to ha to camp militaire Mamadou Lamine Dramé kala tawi nayimo to noon ko salminoyde kay e juuroyade e sembitinoyde kay ɓen gañinoɓe e jangu tawi ko jangu jihadiste en mbanno e yimɓe toon to Diboli ɓe diboli noon o duwanima kadi dendagal jeyanoɓe hen ɓe kala jangu ngu noon wanno ko guila ñande nogas jeenayyi e lewru janvier manidu 2026 e dow lawol ummade Diboli faade toon ummade Diboli faade Kayim ko jangu jihadiste en noon tawa kadi ɓe toɓɓuno ko sofereɓe wondude apprenti ji wonnoɓe ɗiɗon camion ngaji citerne tawi ko dimdoji carburant nadde nder leydi he o yettima kadi gañiɓe kala noon nde o yettiɓe toon ɓen gañiɓe kay o wawi tigui salmindeɓe e nder toon to hôpital kadi o yamiri nde watte 1 minute de silence gam siftorde kay e duwanade dendagal mayɓe hen ɓe kala guilay kay jambuɗeɓe ha e daddiɓe kala o wawi kadi yettade ha toon to camp militaire kay gam yidde salminde e juurade ɓen e duwanade kadi ɓen wasɓe ɓe mayiraɓe hen ɓe kala habaruji men demgal Pulaar sennummima toon to leydi Mali ko to leydi Maroc paaɗen to leydi Maroc e oɗo saaha kala noon ko toɓoji kewɗi ndiyam tawi kadi ko jaaduɗe e yoolare ko ɗum tigui woni ko tawate toon to leydi Maroc toɓoji tugui noon 31 janvier tugui ñande 30 lewru janvier maynudu fayi kay nane subaka kama fodde temedere ujunere neɗɗo wawi tigui egguinede wawi tigui dandede egguinede galleji men waɗama tigui o wiyete évacué to banggue ha tengti noon toon to banggue rewo ɓaɗɗo hirnangue leydi Maroc région ngaji kewɗi kay oɗo saaha joni goni koye alerte maximal jogade kulhuli kay ma toɓoji ɗum waɗi hewɓe kay egginama ni ko adi kay ko galleji men ne joolo tawi koye mbadi tigui yidde falade ɗiɗon musibbaji région ngaji kewɗi noon mbiɗen goni koye alerte maximal ɓuuri jayede to noon ko province biteɗo professeur Liksara biteɗo Sara El Kebira to noon guese kewɗe kay tilfima hen guila e guese remannoɓe gawri woni céréale e remannoɓe ko wiyete tigui pomme de terre e ko wiyete betterave emannoɓe fruit ji e légume aji kewɗi mbawi bonde hen ɗiyen bonen on province noon ko kañum tigui sarawanno gueɗe kewɗe ñametede tawi ko gueɗe ndemru kañumen sarawanno région mo Tanger ono didorno ha joni habaruji men demgal Pulaar koto leydi Nigéria paaɗen caggal kayne jangu wat boni musgu wanno tigui toon to wuuro wiyetego wuro e tawetego e nder centre woni hakkude ɓaɗɗo banggue rewo banggue hirnangue leydi ndi ha waɗino 150 ɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittali men talata hecci henke o jangu ngu wanno tawi laamu ngu joofi e nguɗo jangu ko ɓen seɓɓitiɓe wiyeteɓe Boko Haram e oɗo saaha joni noon hoorejo leydi ndi hono biteɗo Bola Tibo e gouverneur diwan o kala ɓe jamiri kay nde tigui nde bataillon militaire timmuɗo no fewi nuldete toon on bataillon noon neldama to wuuro wiyetego Kayama to funnague état mo Kawara tigui opération militaire o noon ala ko woni yidde fandare mabɓe kay so wona habde kay habtade ɓen wiyeteɓe Boko Haram en ɓe inniri ɗum noon ko savana siyelde ko ɗum woni koɓe inniri oɗon opération tawi opération woni hen fandare mabɓe kay ko haɓade dendagal kono wiye Boko Haram e nder ndeɗon falde kala habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men joolam jaɓeri takkusana juulama ha toon to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sely Ba to
Moderna ha to galle ceerno mamma ha to galle ceerno Amadou Tidiane Kane e ceerno Mamma Cissé to Fondu ko on takkusan kadi juulam ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 naktode ko taari ɗum kala ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tolla habruji men jolam jaɓeri koto leydi Liban paɗena biteɗo Joseph Aoun kañum woni hoorejo leydi Liban o holliri mette makko no feewi kay faade laamu leydi Israël o holliri kadi o haɗani ɗon tan saabu kay o wi e oɗo saaha joni woni koye keɓugal kay yidde portoyde plainte leydi Israël portoyde plainte noon laamu leydi Israël caggal kayde fof no produit tawi ko produit chimique ɓe produit biteɗo produit biteɗo guilo ko fasta ɓe pufno ɗum noon ko ndera leydi e ndera guure ha tengti noon e guure tawtede kerola hakkude leydi Israël kañum e leydi Liban ɓe puufi ɗum e guure guese kala on produit noon moɓe puf no produit chimique ɗum wonno ko ñande goo lewru février Joseph Aoun noon holliri kay wonde ɗum ɗo ko crime environnemental e sanitaire mo Israël waɗi e ndera leydi makko laafaji buulaji tawte toon ɓe loni ɓene hoore mum jonnani tigui ɗeɗo gueɗe ɗe laamu Israël waɗi ɓe kolliriti ɗum ɗo ko yaɓɓude kuulal ɓe mbiyata résolution 1701 nde fedde gota ko widdere sifno kay beele jamde kisal ne artata hakkude leyɗe ɗiɗi woni leydi Israël e leydi Liban koto leydi Portugal paɗen leydi Portugal noon ɓe jeehino sumgoji mabɓe tawi ko suɓade hoorejo leydi e oɗo saaha joni noon ɓe goni tigui koye keɓugal heblanade ko fate deuxiéme tour on deuxiéme tour ɗo woni dawal ɗiɗi fonno wonde tigui ko alata garowo ɗo ɗum noon caggal ɗum noon teskama tigui e oɗo saaha joni ko toɓoji kewɗi ndiyam tawi ko jaaduɗo e yoolaru kañum woni ko tawte toon ha tengti noon e nder commune goto tawte to worgo leydi ndi on ɓuuri tigui bomade e ɗiɗon toɓoji koye ndina mbadi noon maire commune o ñaguima kay ɗiɗon sumgoji tawi ko deuxiéme tour kay ne dirtinte fodde yontere kay e nder oɗon commune nder oɗon commune kay deuxiéme tour nde dirtinte ka hayso ko yontere oɗo deuxiéme tour noon ko candidat ji ɗiɗi biriji ɗiɗi ɗaftodiroɓe ɗum ko candidat landa socialiste modéré biteɗo Antano José Segura o kañum tigui ari yesso o ɗaftodirta noon koye gardiɗo landa extrême droite en biteɗo André Ventura premier tour o mbiɗen wanno ko guila ñande sappo e jeetati lewru janvier 2026 deuxiéme tour o fonno wadde ko ñande aleta foti wadde ko ñande aleta garowo ɗo kanko maire oɗon commune noon tawi ko ɓurɗo bomade ɗin toɓoji ñaguima nde dirtinte kay ɓeydente hayso ko yontere kabaruji men demgal pulara kabaruji men jolam jaɓeri koto kalen guerre hakkude Russie e leydi Ukraine laamuji Russie e laamu leydi Ukraine ɓe mbaddi tigui gostodiral prisonnier ji so tawi noon ko cippan wonno ma ɗum wiye ko haaɗi haɗa saabu banggue kala wawi ɗaccitde ko 150 prisonnier de guerre hono prisonnier de guerre ndeɗo noon tigui ndeɗo tigui ɓe kolliri ɗon ɗum waɗi ko alkamisa hande o 5 lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegoma habruji men demgal pular to leydi Iran dadiɓe ɓe leydi Iran halfinaɓe ko fate maaje kadde leydi ndi wiyeteɓe les gardiens de la révolution ɓe kolliri tigui ɓe pawi juuɗe mabɓe ɓe mbaɗi saisi batoji ɗiɗi tawi ko batoji pétrolier woni dimɗoji pétrole ɗin batoji ɗiɗi noon ɓe nanguiɗi koye nder golfe ɓe tawi e nder majji noon kene ɓuura million litre tawi ko carburant contrebande woni carburant tigui mo rewani lawol trafic ɓe mbawi tigui teɓade batoji ɗi pétrole o ɓe teɓima ɗum kono noon kadi sappo joyi neɗɗo wonnoɓe ɗiɗon batoji ɗiɗi tawi koɓe membre d' équipage ɗina batoji ɗi kamɓe kala ɓe coggama ɓe mbaɗama tigui mbattama e justice juuɗe justice mo leydi Iran eɓena paadi ñawore mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e demgal pular e sawte ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on